dewgal so mbomiri yonti dewgal sagataɓe pelɓodira e damal garɗo kala jangto ƴamal wiya jiɗirmomi ko dewgal jinnaɓe woto komtire ɗe dañal debbo yo disne ko adi kumal dewgal ko gilli e pasiragal dewgal ko fodde e teddungal dewgal ko muñal e ballodiral debbo woto yiɗir saabu dañal won jogiiɓe ɗawaɓe neɗɗagal won wasɓe ngalu kebbini teddungal tinne ƴewtinuɗe gila e ƴamal debbo woto wawne e dewgal taƴa en ɗam janggo adda ceergal gilli e jurum ina cinka dewgal fijirde e jaleɗe belni dewgal nannanti e dewgal ina adda luural dewgal jarani ƴattoje e piggal resodirɓe yo gondir nunɗal kormodira moƴƴina gondigu jarlal yo sekku gori yo joggu gorko jeeyi ko fawru yo faggu joom suudu jeeyi ko kaggu guiɗo tikku woto ancu gorko yo yurmo debbo mum debbo yo ɗofto gorko mum jogo hurum e esiraɓe mum teddina ƴeekiraɓe mum suro fasno hoore mum toppito ɓesgu mum weltina joom galle mum baba galle Diallo Baro Guel